en puɗɗorima inde geno joom yurmede huftidinde windere tawi kadi ko joom yurmede hewnde heraninde julɓe to laakara yo nannu en hen hande ko hoore biir nayi lewru bowte hitande 2021 tawi ko ɗo e haalirde Aañam ɓamti pulaagu Aañam yereyaɓe ene to karallagal to basumel bandu boolo woni Aminata Siré basum mo seeno paalel e Aañam yereyaɓe toon to gendi Sénégal ko Abbas mala Abbas mo nden dori kaƴel to ɓeere ko jenga yeyno toon to leydi Italie to wiyete Modena ko Abdoul Wahab kan yelbandu Penda ene huufi haalirde nde giɗo moɗon gorko mo ndulumaji dembe funeɓe saare hamme en nammadi juugele falo salli to nde tomborde ngabbirgel jumoɓe tellirgel sippoɓe wawnere joldugel buuli mbula joli yari ƴeŋi yarani ƴeŋi yangɓe ngormade wadde mbiyen ko Laam Tooro Sal Abdoul Sel Abdoul Hamidou Malik Sada Ahmed Djibril Hammad Dewat Abdoul Moussa Hawali Yero Ousmane sen payindul maji funeɓe bandiraɓe tedduɓe jam hiire mum en gari e yewtere meɗen nde wiyetende ɓe njahii ɓe ngartaani tawi koye deftere nde ganduɗa ko mawniraɗo ne wiye Mamadou Salif Mbaye ene jeeya toon to Neere en calmini dendagal Neere jeeri e waalo ɗum noon en mbiɓe jam hiire mabɓe kamɓe foye kuɓal en calmini mawɗo galle meɗen Ibrahima Oumar Kane katante leñol kano yelbadu Penda en calminimo to woni eno woniri en mbimo kadi kisal geno yo wone makko gaaci belɗi ɗi nanaten ɗi ko Baba Samba Bambaɗo Ba gorko mo wuro Alpha Liidu Jeeri walla mbiyen Liidu Jeeri banu buuɗi dumgo wuro Alpha to sukaɓe jibina Kalfa en calmini toon yummum Laam Tooro Sal Abdoul Sel e Laam Tooro e hoore muɗum woni Ummuli en calmini galle o fof e kuuɓal bandiraɓe tedduɓe hade meɗen fuɗɗade yewtere nde eɗen ngara e duwade nde tawno Salli Bocar Jubbol wiyanno aduna ko dem welde e dem mettere ɗum noon tade aduna ko dem welde e dem mettere bandiraɓe tedduɓe en duwanima endam meɗen toon to ndulmaji demɓe en duwima e sankare Bajjo Gueɗa woni Mamadou Gueɗa koram bonde gurdam haɗata balɗe yettade nenam wiyanno wona cellal woni judde balɗe wona rafi woni mayde gurdam weli metti koko mayete noɗam sifori fof nde tawno aduna mo jubbi woppat mo jikki woppat mo jiiri woppat mo jubbana kadi woppat mo jiirana kadi woppat ɗum noon yo jomiraɗo rokku en timmode moƴƴere en duwanimamo kanko Bajjo Gueɗa en duwanima galle Tambouranaɓe kamɓe fof en duwanimaɓe yo geno yurmo yaafo harnamo aljanna waɗa moɗo waɗi malaɓe enenne ɓoyen caggal makko ko juuti ko noonne kadi sen jeehi ha toon to gamaje gamay duule ole mamay tumbingu tumbungu jam sawi welede weli garɗo mettani jooɗiɗo en duwanima pulagu fof e kuuɓal kono en duwanima gamaji e kuuɓal e cankagol nene meɗen mo ganduɗa ko Kumba Maro leñan nene mum Tijjane an aduna woni hen tan ko golle sen ji goram hande jinnaɗo Tijjane an ruttima wulago ngo wonti woto
so wiyama jinnaɗo ko yummum tijjani an tan namdira hol gonɗo tijjani an aduna fof rendo pulago fof ene andi hol gonɗo tijjani an wonko waɗi noon ko golle ɗum noon yogeno yurmo yaafo jinnaɗo yaafo domo e mayɓe julɓe ɗum noon en donima gamaji fof e kuuɓal en donima en ɗam pulago fof e kuuɓal. bandiraɓe tedduɓe hade meɗen woɗɗoyde en calmini hettotoɓe en ha toon to Dakaru lamorgo gendi Sénégal calmini Mariam Diamo guddude duyeji ko noon ceerno Samba Sylla Niang en coynimamo ko noon koye yewtere gonɗen so woni no bindol to banggue haalirde ga ma en paam walla to banggue keeriɗe ma en paam ko yiɗi wiide ɗum noon en calminimo tan en juurimamo ko wona ɗum ko en garti e ndeɗo deftere nde ganduɗa ko deftere ɓe jeehi ɓe ngartani fal yaadu ɓe ngartani to tawno moƴƴe yaadu ko artede baba pamade winen sinno mi andino noon mi yaada yanoɓe nden so yonti mi arta kono noon bandiraɓe tedduɓe ndeɗo deftere wiyete ko yanoɓe ngartani en puɗɗinoma andude holtoɓe ndewi caggal nde ɓe jalti gendi Sénégal ɓe gari ha Bamako jeehi ha leydi Côte d'Ivoire ɓe jeehi ha toon to Cameroun haɓe naati hade maɓe nadde Cameroun haɓe ndewi ganduɗa hoore maɗa yoola ɓe ndewi ɗon ɗo Garwa en ciftorino ɗon ko heewi tawno won wiyannoɓe Garwa arwani Yaoundé yawani Douali duwanwaka Mali malaka e ko nandi hen ɓe jokka ɓe jora ha to haɗanno yurmede gueno yo wona yaaɓe ɓe gartata sikala en garino hen ha woodi haɗo ɓe ndewe haɗo laana woni wiyete ko Samba Lakara haɗo ɓe gari hakkude maayo joom laana dardi laana muɗum wi yoɓe gaddu kalis ha jarniɓe hen wiide eɓe mbarndire goram ha hen goto heddi e ndiyam heddiɓe ɓe jeehi ha joofi e Gabo tawi kadi joofi koye toddude dadiɓe en garino hen haaɓe naati leydi Gabo ndi ko ɗon tegi haaɓe puɗɗi yitudirede haaɓe puɗɗi tafde pelle haaɓe puɗɗi jokkade pelle gonɗe toon e gari bayde hono noon en garino hen ha ɗo ɓe noddi nguɗo batu ngu noddama eɓe kaala gandanɗa hoore maɗa haala yewtere nde faati ko e cellal o wi kanko gandanɗa hoore maɗa Hammadi ɗo haalata ɗo wone gandanɗa sifanadeɓe wi eɗen gandi enen foof koyen ɗanniɓe woni fandare men ko ɓamtude nokku men to gummiɗen to en jii e lawol he sifaji tampere foof e aduna caɗele foof en jii e gonɗo lawol ɗo to nokku men to noon ko yoltude hujjaji itti en toon ganda ken yowitaɓe ken hato jinaɓe ko goto e meɗen kala jogui ganduɗa galle mumen to woni ɗo ko yidde wiide en tan eɗen poti tinnade beele eɗen nawta ganduɗa hoore maɗa beele eɗen nawta ko moƴƴi eɗen nawta peewal to leyɗele men to eyyi ko ɗon woni ɗo goppirnoɗen yewtere meɗen yewtude nde ko ɗon woni ɗo goppirnoɗen yewtere men yewtude ɗo ɓe jewtata e oɗo batu o wi ko gonga mo woni kala e men ina tejji sankare mum kono ɗum kay waɗata en ganduɗa weddoyade koye men e nder hunuko mbarodi nde tawno yewtere nde fatno koye cellal ko ɗum woni wi goto e men foof ene andi noon ko ene tijji mayde muɗum kono addanta ɗum werloyade hoore mum e hunuko mbarodi ko ɗum waɗi en noddodirde ɗo henna hande beele wooda seɓɓe gandal seeɗa walla ganduɗa hoore maɗa kala joguiɗo hunde seɓɓe laabi ndentina en
ndentinen ha daɗen e bone nguɗo ganda nyaw ha daɗen e bone nguɗo nyaw bongu ɗum ko ganda koye yewtere he wonno o wi ƴoƴre mere jangata bataki ɗon ko gonga ɗon ko hadis fulɓe tigi labɗo cer nde tawno neɗɗo ko ƴoƴi ko pop o jangat bindol tan o wawa ngol so tawi o jiimi e gongol so jiimi e maggol bangi goɗɗo o wawa ganduɗa hoore maɗa andude ko ɗum ɗo o janguno kono tan miɗo ƴoƴi tan mbiɗo wawi jangude ala weɓani koye eyyi ɗum noon o wi ƴoƴre mere jangata ɓataki ete ciftoren eɗen keewi wiide janoɗo aynoyde yo rento haade mum artirede ene towa nde tawno ɓe mbi so mawɗo towama aynoyta kono noon janoɗo mawnoyde kadi so artine towa gande mawnani eyyi mi ɗaccida on konngol e anduɓe meɗen ɓe mi rokkaɓe konngol ɓen ngoni ganduɗa ceerno dabɓo e docteur Ndiol ko ɓeɗo henna dokkanmi konngol beele mbawa yewtidde e meɗen walla yewtande en Ndiol ƴefti konngol wi musidɓe am tedduɓe jam ñalle mon mi salmini on kaaddi salminado ko ardi fof eɗen mbiya ko falade ɓuri safrade ete andude hunde fof noon ɓuri majjude ɗum falade ñaw ɓuri safrade andude hunde fof no fotiri ɓuri majjude hunde fof no fotiri o wi sida ine wawi faamirede hono no maale ngakkugol tiiɗdam ni faggitade jafo ɗon ngakkugol tiindam paggitade walla jafo ɗon de eyyi noon tigi o wi ene wayno ne wawi siftorede ko ngakkugol tiindam woni tan ngakkude wasde tiidde neɗɗo o natta tiidde walla so tinnoɗo hankkadi o natta tiidde ɗum ene wawi siforede noon o wi addata ɗum noon ko kulle ñawsel woni virus walla ñawyel pamarel no feewi sanne ha ɗo yitere wawa yiide ɗum ngel jeeya koye ganda e virusaji ɓurɗi bonde ngel ɗo kullel wurata koye ƴiƴam ko ɗum yalti ɗum jafo ɗon ngel wurata koye ƴiƴam ko yalti ɗum fof ngel wurata hen ngel wawi wurde tan kan ngel kullel ngel koye nder ƴiƴam kala ko yalti ɗum ngel wurata hen ngel wawa wurde hen so ngel naati e ɓandu neɗɗo ngel yaadata koye ƴiƴam mum ko ɗon ngel ɗiftata eɗen gandi ƴiƴam ina waɗi cellulaji ma mbiyen paali boɗeji goɗɗi e daneji ene goni e nder ƴiƴam neɗɗo walla ni mbiyen e nder ƴiƴam paali daneji e boɗeji ene goni hen ɗum ko gandal wawi hollude ɗum ko gandal holli ɗum kono so wona ɗum kay so wona no gandal ƴiƴam so neɗɗo yi ƴiƴam hono nande ko ƴiƴam kono yaade ha anda gabbe daneje walla gabbe boɗeje nana e nder ƴiƴam ko gandal tigi waɗi ɗum waɗi jangde ne moƴƴi no feewi kono kadi jangude kadi firane ko jangi ko taw ko gande towde no ceerno Abou Ndiomen mbaɗata ni ɗum ko ceerno Abou Sy en ɗum ko gandal tigi rigui kadi ko gandal nafowal eyyi tigi o wi selillaji ko gueɗe ɓurɗe famɗude e maadi neɗɗo walla kullel so ɗi keewi ɗi dokka ko wiyete bagi woni tiis so heewi
wiye tisuuji. So ɗi ndenti ɗi dokka kadi tergal woni jungo walla yitere e ko nandi hen. Terɗe kañumne so tawi ɓasodiray walla ɓasodirama dokka ɓandu, wadde ko terɗe ndendata gona ɓandu. No wiiri he tan seɗe janga wiyete ko algolal, hijjande, helmere e ko nandi hen konngol. Wadde gueɗel hen foof ko ngel rentata ngel wona hunde, ngel hunde nde renta e hunde wona hunde, hunde nde kadi rentoya e hunde wona hunde. Wadde ko noon no siforte. O wima jaafoɗon noon waɗimi haalde ɗum ɗo foof ko ha mbawen tan yawde famde ko jiɗɗen haalde ɗo ko. Joni noon en mbino so ñawyel ngel naati e ɓandu neɗɗo ngel doganta ko paali daneji ɗi. Paali ɗi kalnoɗen dow ɗo toɗi tengti noon e ɗin biyeteɗi lymphocyte ta nayi woni te 4. Bandiraɓe ko ɗiɗo henna sellilaji janaɗi kalfinano henna rende ɓandu ndu. Eyi ɗiɗo sellilaji janaɗi ɗi ñawi o yani ko kanji woni kalfinanoɗi rende ɓandu ndu. Mbiyen tan kon nandi koye koninkoɓe woni dadiɓe leydi. Eɗen gandi kam so tawi a fooli konu leydi, a fooli leydi ndi foof. Ñawsel ngel ne ko kañumne ko noon gollorto. Kangel ñawuji kewɗi so ɗi naati e ɓandu eɗi jogui to ɗi jahata. Ɓandu ne jogui kaptorde muɗum. So tawi ɗi naati toon ɗi ƴewata o bonnude kaptorde ɗe daña joɗade toon. Eyyi o wi ñawyel ngel ne kañumne so tawi naati ko noon waɗata. Eyyi ko noon kangel gollorto. Ko ɗum addani noon ñawngu wiyede ŋakkugol tiiɗdam. Ñawsel ngel foldata paali ɗi ko nadde woturu e majji ha yetto e nder wuddu mayru. Ngel wayla juɓɓudi selil o. Ngel watta ɗon juɓɓudi maggel kangel ñawsel ngel. E ngel wawi kadi wonde ɗon ko ina abbo e kitale 10 woni duuɓi 10 tawa ngel filñitaki. Caggal ɗum noon ngel fecca hoore maggel laabi jonɗi ha ngel heewa nde ngel fuccita selil o. Ngel fusa selil o. Feccere maggel kala naata e woturu e paali keddiɗi ɗi. So tawi ngel fusi tan gotel fof tan dogana faandu naatoya toon. Kamɓe fof ɓe keɓɓiti tan ɓe ɓamdi ɓe mbi Allahu akbar, Allahu akbar, senare wodani Allah. Jol jokki o wi holi bawɗo dandude leydi caggal nde jambareɓe mum e sagataɓe mum fof mbara. Ɓe keɓɓiti ɓe mbi hay goto. Jaabimo ɓe mbi hay goto wawa. Eyyi hay goto wawa. Eyyi o wi ko ɗon noon ñabbuji keddiɗi ɗi natata e makko sabu o wasi faddantoɓe mo renanoɓe mo ñabbuji ɗi goppatamo so wona ganda ɗi mbarimo. Ɗum ɗo wonno tan ko gardidi e ñawngu. Joni jaɓanel laabi ɗi neɗɗo heɓirta ñawngu. Jaɓanen laabi ɗi neɗɗo rewata ha heɓa ñawngu. O wi jaɓanen laabi ɗi ganduɗa neɗɗo rewata ha heɓa nguɗo ñaw. Mbiyen goo ko jotodiral hakkude debbo e gorko tawa goto e mabɓe ina soomi ñawyel ngel. Mi tengtina tan
wonde ko ngol ɗo henna laawol ɓuri yaawde e heewde addude ñawngu ko ɓuri heen heewde e ko ɓuri yaawde ko ɗo henna ɓuri heewde addude hande Allah waɗi en ɗanniyankooɓe ete nokku mo gonɗen o ko nokkuuji ɓurɗi wadde ñawngu e aduna he fof ko ɗo ɓuri wadde ñawngu mbiyanmi en tan ko yen ndento no feewi sanne sabu ko rentade tan woni ko wawi nafde en e nguɗo walla dandude en e nguɗo ñawngu noon min mbimi ɗum ko sus ganda walla wat jiita ko noon guinnirmi nguɗo ñaw ɗiɗi debbo cowiɗo ina raaɓa ɓiyum so tawi ina soomi ñawngu kadi tati ŋeesorade mesalal tawa gadinoɗo ŋeesorade mesalal ngal o ina wondi hen ɗon noon noddi kaɓirɗe pemborɗe en e ko nande ɗum ɗon ɗum noddi kaɓirɗe pemborɗe ko wayido pemborɗe en e ko nandi hen kono tan mbiyen ngol ɗo laawol joni ngol natti heewde addude ñawngu sabu safroɓe ɓe natti hutorade meselle ŋeesorɗe laabi limtinɗi mboɗo waggina on tan e kaɓirɗe pemborɗe ɗe nde goto e mon fof fayi e fembade fayi e hutorade hen gotal yo lawƴir ɗum kadi ndiyam sawel woni ko mbiyeten orde sawel ko eyyi ko adi nde o hutorto ɗum ko ni woni daɗen e majjum e welede Allah ɗum noon en gardi hen ha ɗo mi woppita on e ceerno Dabbo bandiraɓe tedduɓe ɗo woppirten ceerno Dabbo ɗo enenne mataw ɗon no goppirten yewtere nde de tan ha ñande wonde tan so jeyɗo ñaawi ma en gartu ɗo jokken so hoddira hawre hojomaji sabu ɓoyata ken yahoɓe toon to haalirde Aañam taw kadi ko yewtere eɗen jogui yewtere wonde arode joni kono ɗo joni mataw ko en dartitan ɗo tan deftere meɗen kadi woɗɗoyi ma en garen hen ɗo e yontere arode so jeyɗo ñaawi so tawi en gasni deftere nde kadi ma en mbanno gownoden wadde ni so jeyɗo ñaawi ma en garɗo haaldude e ceerno meɗen Mamadou Salif Mbaye mbadden makko yewtere nde e ngan sanga o sifano en yaaɓe ɓe ngartani holno yaaruno holko addanimo miijo ganduɗa hoore maɗa wonde windude ndeɗo deftere holko addanimo windude ndeɗo deftere nde ganduɗa henna koɓe jeehi ɓe ngartani ma en gartu ɗo henna so jeyɗo ñaawi e ngan sanga ƴeewen jokkodirde makko e jokkude golle so jeyɗo ñaawi bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Aañam ɓamde pulago Aañam yeroyaɓe on mbiyama kadi jamma jaam woto goɗɗe ɓoyata yewtere meɗen so jeyɗo ñaawi e jokka taw kadi ko ɗo e haalirde Aañam ɓamde pulago Aañam yeroyaɓe joni o en jarat ndiyam tan kesɗiten kaɓirɗe ɗe e ngan sanga jokken golle ɗum noon on jarama e kettugol yewtere meɗen yewtere ɓe jeehi ɓe ngartani jamma hande ka ko ɗo hadde men en calmini hettiyankoɓe haalirde Aañam ɓamde pulago Aañam yeroyaɓe to ɓe goniri en mbiɓe kadi jamma jaam en jetti hennoɓe toon to karallagal basmel bandu boolo Aissata Diallo debbo gendi Abbas Malal Abbas kame Abdoul Wahabou Kane tawi kadi ɗega banggue wonno guiɗo moɗon Laam Tooro Sal Abdou Doksel gorko mo dulmaji demɓe funeɓe saare hamme nammadi juuguele falo salli ɗum noon bandiraɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Aañam ɓamde pulago Aañam yeroyaɓe e hettiyankoɓe Tokosel radio on mbiyama jamma jaam ɗum noon yo jaam waal hakkude wutte e wuttulo nde tawno ɗon ko jaam heeƴi ɗon.